weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ɓulana kaaƴe e nder galle ceerno souleymani kane joom wuro ngo kami ceerno abou diallo almami wuro ɓulan kaaƴe eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal joguiɗo konngol khalifa général touba woni khalifa général mo mourita warti ñalawma hanki o e ñalawma jangde alqouranil karim o holliti duuɗe ɗemgal français taw ko guddade e nder leydi ndi ɗum ko guilay wonande sérigne saliou mbakke wona kamɓe guddita ɗum ɗum ko caggal nde hewɓe kollitine gasa hitande hikka nde ma duuɗe kewɗe guddit e nder wuuro touba to leydi mauritanie galle lamrugo ngo waɗi décret hanki suɓade catal tajour dañi patron kesso ngal catal ne jeeya e cate ɓurɗe mawnude balle e nder leydi mauritanie hayso tawi woni waɗi toɗɗale goɗɗe ma en ketto musidɗo men haali abouba to leydi mali ɓeydude jokkodiral hakkude leydi mali kame leydi turki ɗum ko sete timmuɗo e gardugol jagorɗo konumo leydi mali kame ambassadeur mo leydi turki kame seti mum jooɗodima to bamako ɗum noon ko yurnitade peeje wallidde leydi mali ha wawa ɓurde adude ndenka e kisal e nder leydi muɗuma to leydi guine konakiri hande waɗi lewru ko biftano ɓeɗo henna gendi yankoɓe ɗiɗo fuñe mangue oumar silla kame billo ba haɗo henna anda ka tawoɗo ɓe nawa ɗon ɗo pelle dentuɗe kolliti ñande altina paɗoɗo henno koɓe waɗoɓe guure leydi ndi kala guure mayɗe e nder leydi guine kala kabruji men manawen ha to cameroun nigéria burkina faso ghana ma en jaa to rdc congo kenya jolam jaberi ma en jaade musidɗo men alhassana oumar mboce musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kawis allah ekkiɗo henna lekki kawniki woni gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koredi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma hewɓe kutortoɓe gorel te kolliti oɗo saaha kay kamɓe kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te ala rewam ala effet ala haydara an joguiɗo ɓandu musoru ƴiye musoje koyɗe musoje koppi musoji puƴƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma sa jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah kono kadi kawis kesso jiyaɗo e gorel te rafi taw kadi ganduɗa ko rafi mo ganduɗa neɗɗo jooɗo ha ɓooya taare jalta e mum walla ni toɓɓe e gueɗe goɗɗe kala gorel te hollitama kay hande o hewɓe mbi'i alhamdulillah joguiɗo sukara avc cardiaque ha e ñabbuji goɗɗi kala gorel te ko kawis mawɗo sa yiiɗi humpitade ɓen gueɗe kala jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala so tawi noon ko tonggode gorel te beele mbawa jokkodirde e mabɓe keeɓa lekkiki joni woto woɗɗo so tawi gonɗa koto leydi côte d'ivoire jokkodirta koye hamidou ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto cuuɗi men kiidira jokkodirta koye galle ceerno habous diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto dagana jokkodirta koye mamadou nasiro mbatta ko 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto jurbela jokkodirta koye bulli guise 76 596 76 09 so tawi gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye gedda si 77 267
16 66 so tawi gonda ko to leydi France jokkondirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe korelte kawis mawɗo eɗen daña hen jama bela yoro mi dañi bela mi hirnana bela yoro mi joftay bela hayo bela yoro mi dañi bela hayo bela mi dañi bela jabboɗen bela bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe premier naɓe bandiraɓe liksarnaɓe walla ni mbiyen teyarnaɓe no diderno jabboɗeji bela kinnoɗen bela holko woni on bela ko sal taw ko sal mawɗo jaaƴƴo jaaduɗo e jamanu sal jabbotoɗo cérémonie ji guila e mariage uji hay cérémonie ji diine cérémonie ji dawrugol cérémonie ji culturel kala sal woni wiye kan famille tawete koto legal premier sara commissariat 3 mo teyaretta kan famille ko nokku jaaƴƴo ko galle jaaƴƴo mawɗo mo de étage mo de niveau bertaɗo dow e less kala e nder nokku he ene tawe hen salle de marié ene tawe hen kadi salon de coiffure wonande on mbaɗowo mariage ene tawe hen kadi saluji VIP jaɓɓade hoɓɓe tedduɓe ene tawe hen nokkuji taw werta ko waɗa hen ko siège uji e matelaji e fotiyaji ko nokku jaaƴƴo e nder kal famille so tawi kay a ƴetti nokku o dendagal matériel ko wayno sonorisation e matériel ko yatata hen foof ene tawe nder makko kan famille ko nokku jaaƴƴo mbiɗen lakkitiɗo wonande kala jiɗɗo wadde hen cérémonie ji muɗum o nokku noon mbiɗen tawe toon to Luxar tawi to légal premier walla mbiyen légal Teyaretta e nder commune mo Teyaretta premier sara commissariat 3 kala jiɗɗo hebde oɗon nokku ko fati réservation e ko fati kala alhaali makko jiɗɗo hebde hen ko laaɓi ko ɓuuri ɗo laabde noddata ko ɗiɗo numéro uji mbatta ko 46 54 88 35 notre ma ko biyeteɗo papisa walla mbaɗa 47 44 26 40 notre ma ko wiye Ndiaye kan famille ko onon jeeyi kan famille hay goto ndeɗɗani kan famille ko caggal nde musidɗo men biyeteɗo Abdoulaye Kane gorko mo jooki jaam tawa kadi ko jibinaɗo mawnude e leegal he ɗanni yanki gonɗo caggal leydi nde o arti e nder leegal premier o teski kala mariage uji e kala cérémonie ji jiɗɗe waɗede ma yeeha nokkuji goɗɗi ɗi miijo makko addi yo uddiɗo oɗo sal gam kankone addude participation makko e ballal makko faade leñol kan famille mbadden danɗo faade toon ceerno jibisi wittiyanke safriyanke laaɓaɗo listihar kamel asrari kala ceerno jibisi bittuɗo leɗɗe hayɓen kollaɓe cafrowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala ko wayno fibron kiis nem e morid gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude janowo barogal mo seydani memi gonduɗo e humre gila to dañal ete dewle ha e kayitaji kala ceerno jibisi ko bittuɗo leɗɗe ha heɓen kollaɓi omo jogui leɗɗe ɗe o witti yadata koye gawri ndemiri ɗen leɗɗe noon sa yari ɗum tan ene yaltinayma rafiji kewɗi sa waɗi no wiiri ni henna ceerno jibisi ene jogui leɗɗe bittaɗe wiyete ko muuɗa hirda sa muuɗima tan a yitato hoore maɗa on joguiɗo caɗele gorago walla ni debbo joguiɗo caɗele reedu e caɗele musallaji kala ceerno jibisi hande o holto tawete wo tawete koto kay hayɗi to leegal bitegal kebbe woɗɗani lawol faade luksayba gorgola sara école keso mo kebbe ɗo henna ɗon ceerno jibisi tawete juɓɓudi golle ceerno jibisi wonande an ƴewanteɗo listihar jokkodirta koye makko indema inde nene maɗa so tawi koye Mauritanie ko ujunere ugoya so tawi koye leyɗele goɗɗe ñamoje franc CFA ko temedde nayyi mbuɗo on saaha noon wo haalanma haajuma ha elle ma wi ko onon gonduno jamma e ñalawma kala
so tawi noon ko numéro makko Orange Money walla ni Wave mbatta ko 78 128 35 98 so tawi noon ko tongode makko WhatsApp e appel kala ha mbawa heddemo jokkodira e ceerno Djiby Sy mbatta ko 00 222 47 22 80 84 so tawi noon ko noksoɗa ene toon base makko ene tawi toon musidɗo makko miñi ko kumpitiɗo leɗɗe biyeteɗo ceerno Alassane Sy on noon mbatta ko 00 222 32 62 04 99 musidɓe tedduɓe ceerno Djiby Sy e dow men dañen hen jaam. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari gollowo golle mantiniɗe e nder rendo. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji jabanaɗo kuɗol guittowo humre gila to dewle e ɗannungal kayitaji ha e golle kala. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo bittuɗo leɗɗe hayɓen kollaɓi cafrowo yogay ñabbuji cuuretoɗi e nder ɓalli kono kadi cafrowo fibron kono ne kadi debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago emo seyɗani memi kala. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo holto tawete hande o wo tawete koto Paris lamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde laaɓaɗo kuɗol kumpitiɗo lasrari yanke kumpitiɗo listihara jokkodire e tongode makko. sa yiɗi jokkodirde e tongode ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko tongode makko leydi France ene waɗi WhatsApp. musidɗo makko giɗo makko ene tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal ene wiye ceerno Abdoulahi Diallo sa jokkodire on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 musidɗo makko giɗo makko ceerno Ahmadou Dia jeyade to leeraɓe taweteɗo toon to Dagana ha to Rosso base on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 musidɗo makko miñi ko giɗo makko ene tawe to Noksoɗa lamorgo leydi Mauritanie woni ceerno Siré Diallo sa jokkodire makko kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko melga wuro jinneji ma o rokke tongode ona. musidɓe tedduɓe laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari e dow moɗona kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aljuma jeenayi jeetoɓuru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba jayde mon Weltare TV gila tan 2015 hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi ha yettiɗo hen ɗo gonɗen jayde mon hande onon ne rokkira tongode ɗiɗi wonande jayde mon Weltare TV onon yaadiɓe jayde nde hettotoɓe jayde nde weltotoɓe jayde nde kala hen kattanɗo wonko jayde nde yiiɗi wadde ɗum noon kala kattanɗo so mbuuɗu mum ko wawi wadde hen kala ene ɗaɓɓira nde waɗata hen nde tawno jayde nde won fandare nde jogui wadde ɗum noon so tawi koto Mauritanie gonɗa aɗa jogui bankali walla ko wawi wonde kala jokkodirta koye 00 222 27 10 94 57 walla so tawi koto Sénégal mbatta ko 00 221 78 538 34 18 woni 78 538 34 18 ɗum noon kala ko joomum hattani ene wawi wallidde jayde wonkode jogui fandare yidde wadde so tawi noon koto Mauritanie mbatta ko 27
10 94 à 57 ɗum noon musidɓe tedduɓe ko jayde moon jayde weltare tv ngol woni gomum wadde erango wonnoɓe jogui fandare nde tawno jayde yettim won nokku ko alay saago nde dañane won e gueɗe ɗe ganduɗa taw kadi ne wawa ñibde wona tigui ñibgol ngol ganduɗa kala moni kala ne wawi wiide ɓooyi heɗade deke hunde tabiti kumpital men ɗemgal pulaar leydi sénégal jeheten ko ha toon to Touba ñalawma hanki o ko ñalawma jangde alqur'anil karim hono no wiiri khalifa général mo wuro ngo hanki noon ñalawma jangde kanko khalifa joguiɗo konngol galle lamorgo ngo woni joguiɗo konngol khalifa woni serigne bass abdoul khadir wa yaltini hanki konnguli makko o holliti wonande haalulaji jeltoje nder leydi sénégal wiyede ne gasa ɓoyata ma duɗe ɗemgal français guddite e nder wuro touba ngo o holliti ɗum wawata wonde saabu udduno ɗeɗon duɗe ko serigne saliou mbakke kodda cheikh ahmad bamba khadim rasoul ko on udduno gam teskede duuɗe français ɗe aɗa keewe nder wuuro ngo ha ganduɗa sukaɓe hewɓe janggugol alqouranil karim usti no feewi ɗum jeeyi saabu o ƴetti pellital uddude kala duuɗe français taweteɗe e nder wuuro touba ɗum noon guila nden ha hande kala ko wini wiye duɗal français koko udda e nder wuuro touba ɗum noon ɓe kolliti ɓayde kay ko ɓi cheikh ahmed bamba ƴettuno pellital uddude wona kamɓe guddita ɗen duuɗe hayso tawi woni won haaloɓe ɓe gonani contre noon ɗemgal français ni haydara goɗɗum haaldi ɗum e janggude ɗum kono kay ɓayde touba woni koye jiimadi mabɓe oɗo saaha jangueteɗon tan ko alqouranil karim on noon serigne saliou mbakke mo ganduɗa guila hitande ujunere e temedde jeenayyi sappo e joyyi ha yetti hitande ujunaji ɗiɗi e jeeɗiɗi ko ɗon halifagal mum gasi weɗede Allah e makko gartaten koye batu baɗɗo subaka hande o jonde hakkude hoorejo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Faye kame conseil supérieur de la magistrature guila lebbi nayyi ko jooɗi faade hande ko hande jonde nde jooɗi konen keɓani taw ko laaɓi e nder ndeɗon jonde hanki jooɗide kay ko hakkude hoorejo jaagoɗɗo leydi ndi kame jaagoɗɗo yangara woni Ousmane Sonko kame El Malick Ndiaye jaagoɗɗo ndenka kame jaagoɗe toppitiɗe ko fate yangara e boli less kame dow kala gam teskede accident ji ɗi ne keewi e nder leydi ndi sénégal ɗum jeyno sababu hanki alhamis o ɓe mbaɗi on batu jagorɗe toppitiɗe ko fate oɗon fannu gam yurnitade ko jeeyi sababu ɗiɗo hen accident ji ha ganduɗa yimɓe hewɓe ne mbasa hen pittali mumen nogase ɗiɗi eɓɓore ƴettanode guilay laamu yawtungu kay oɗo saaha kanko hoore jaggoɗo holliti ɗo ha capan tati lewru fandu maɓe jurnita ɗum ɓe ƴeewa so tawi ne waɗi naftore mawde no fewi ko fate haɓade ɗin accident ji jokke so wonno way kadi ma peeje goɗɗe ɗo e sappo e jeegom nduɗo hen no lewru mbaw yaltude hen beele kadi wonande yimɓeɓe gona e jaam e kisal ɓe kolliti noon kala accident baɗɗo hankkadi maɓe mbaɗ hen ɓetto manggo no feewa ɓe ƴeewa ko jeeyi sababu on accident beele ɓe daña kay ɗo ɓe mbasi gam haɓade ɗiɗo hen accident ji e kala saaha baɗoji e nder genni ndi leydi sénégal suudu sarɗoyeji ndu leydi sénégal hande oɗo kalatenaɓe nayyi lulde mabɓe toon to suudu sarɗeji to woni assemblée nationale mo leydi sénégal e gardegol amadou mame dioba ɗum noon ko bureau gon sarɗiyankoɓe hande jooɗiɓe taw wona kamɓe gal ko bureau ngo tan gam yurnitade ko fate banggue règlement intérieur mo ganduɗa ha hande ne haaɗi ousmane sonko daroyade toon to yeeso sarɗiyankoɓe gam hollide ɓiɓɓe guindi leydi ndi kuccam golle mabɓe saabu hande ala kala koɓe kolliti ɓiɓɓe leydi ndi kuccam golle ɗe ɓe gaari gollanade ɓiɓɓe guendi leydi sénégal guel nden noon ko pooɗe duure hakkude hoore jaagoɗo leydi ndi sénégal kamɓe ɓen sarɗiyankoɓe joguiɓe kewendi toon to suur sarɗeji nde leydi sénégal addude haala mawka no fewi ɗum noon hande so bato gaso yiine gasa ma dañi hen ko addani yimɓe leelawal manggal no fewi association national haɓade ko fate guyga ngal cetal ngal jooɗima hanki to Kaolack e gardegol alhaji aboubacry bitteya kamɓe noon ɓe erima autorité ji laamu leydi nde lawɗinta no fewi kuulal guyka taw kadi joomen ko sattine fawe dow men kamɓe de daabeji mabɓe gasi ha laaɓi wona beyi wona baali wona nayyi wona haydara kala ko joguiɗa tan koko nawete ha laaɓa
ɓe kolliti wuyɓe tampiniɓe no feewi ɗum noon ne moƴƴi kuulal cattungal ɓurgal sattude fawi dow wuyɓe so tawi kay joomum wujji nagge walla mbaalu walla mbeewa kam so tawi hunde famay muɗuma tawi nandi ñande wonde wawata wattude ɗen gueɗe kono kadi ɓe garti e lappi badareji nammaɗe woni kay lappi orori ndi kunori melori kala hande o joguidi caɗele mawɗe no feewi e nder guenidi leydi Sénégal ha tenti so ndungu ari hakkude remoɓe aynaɓe teskede caɗele mawɗe no feewi piile hen ne jalta wargoji ne jalta to jawdi e to yimɓe kala ɓe kolliti ɗum ɗo kala ɓe geeri laamu ngu nde wawata ɓaydude hen darde mum mawde no feewi Ahmad Ba kam wonno hoore jaggoɗo leydi Sénégal e laamu Macky Sall kono kadi wonino wonande gembiɗo no feewi gembani Benno Bokk Yakaar gam jeeyde sumgoji jawtuɗi lewru mars yawtundu heɓani polgune jokki ha hande jilluji mum e galleji diine ngol lawol o yeehi koto archevêque taw kadi gan o yeehi koto archevêque de Dakar woni Monsignor Benjamin Ndiaye hanki o yeehi toon yaade sete timmuɗo jaagoɗo Moïse Sarr e laamu Macky Sall ne wonde Cheikh Oumar Anne e laamu Macky Sall kame Mamadou Ibra Kane gardiɗo landa deme ɓen kala mbawi yaadude toon hanki gam kadi ɓeydoyde jilluji makko e andinde hay goto o yejjitani taw koye jilluji makko Sénégal naɓe dumbanoɓe to Algérie piya piile musɗe caggal bedda e ɗe ceene goɗɗuɗe ɗe Niger hande ɗe ɓe kolliti aɓe kesɗitini e rango mabɓe faadi laamu leydi Sénégal nde faabotoɓe to ɓe gondi koɓe mayɓe koɓe ñawɓe goni koye ceene Agadez beele ɓe gartire e ndera leydi mabɓe kala to Kaolack wuro wiyetego Kersose ko suka almudo mo duuɓi 6 ko kañum fera toon mo inde mum woni BM ferimo toon ko taxi taw kadi on taxi mana kañum ferimo hanki caggal nde ferimo ko ɗon ɗon wasi fittano makko ɓandu makko ɗon ronda nawa to morgue hôpital Alhaji Ibrahima Niass mo Kaolack on noon baɗɗo ngal baɗalo wiyama teɓ ɗon e tawi e juuɗe ɓen dadiɓe ɗum ɗo henna uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi leydi Sénégal no jayde mon hollitiri jayde mon jayde Weltare TV ene hollita moɗon oɗo saaha yaltini tonggode ɗiɗi guila 2015 ha yettiɗo en ko ngol woni gomum yaltinde tonggode gam hollide jayde mon wonko sohli wadde ɗum noon e ɗaɓɓiri yimɓeɓe kala hen joguiɗone hattani ko wawi hen kala ene wawi wadde ɗeɗo henno tonggode leydi Mauritanie ko 00 222 27 10 94 57 so tawi ko tonggode leydi Sénégal ko 78 538 34 18 jayde mon jayde Weltare TV ene ɓuura ɓattitade mon kala ɗo gonɗon ne yahana mon e jokli windere kala gam addande mon humpitoji ɓurɗi garɗude kala jeheten ko toon to leydi Mauritanie décret hanki galle lamorgo ngo toɗɗima patron kesso gardotoɗo catal tajour ko catal kewgal balle ene yaaha ha ko ɓuuri woɗɗude e leydi Mauritanie wadde toon boyli force uji ene wallita gueɗe kewɗe no fewi ngal catal dañi patron kesso ma en ketto musidɗo men Haali Abouba jaam hiire maɗa. Jam hirema ceernam Sar Abdoulaye Sarr jam hiire mon hettiyankoɓe radio Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa Weltare TV ko noon tigui Sar Abdoulaye Sarr ko ɓuuri tengtude habaruji men e nder leydi Mauritanie ko galle lamorgo holliri e décret on décret noon ko nomination gardiɗo catal bitegal Tajour de woni ko wiyete délégué général Tajour omo wiye Cheikh Wula Bedda ko alkamisa hanki o jeetati lewru jeetiɓiru waɗi lewru jukko hitande ujunnaji 2024 o suuɓa o ardina catal ngal Cheikh Wula Bedda noon o lomti e gardigu catal ngal ko biteɗo biteɗo Hammoud Wula Meyda on noon Hammoud Wula Homaydi kañum o lomti e gardugol catal Tajour ngal Tajour noon woni solidarité nationale et la lutte contre l'exclusion ko catal kay mawgal no fewi golloto ngal gueɗe kewɗe no fewi ballogal miskineɓe e kadi wawde darningal
ngal kadi ko yoga e ɓamtare yoga e guure ha tengti e guure ɓurɗe lubbinade e nder leydi he kala ko noon kadi décret goɗɗo siifama alkamisa hanki o on décret noon ko hollirde wonde biteɗo Sidi Mohamed Wul Bayda nommama inspecteur général de l'état woni tigui o ardima catala bitengal IGE o lomti noon e poste he ko biteɗo El Hassana Wul Zeyni El Hassana Wul Zeyni on ko ñalawma hanki o caggal nde itta e oɗon poste ko ɗon kadi o heeɓi nomination kesso o nommama oɗo saaha joni conseiller à la présidence de la république décret goɗɗo tataɓo noon cagtaɗo hollirde tigui wonde madame Koumba Ba kañumne nommama envoyé spécial de la Mauritanie auprès de la francophonie ko kanko joɗani e leydi Mauritanie to fedde witede francophonie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie kañum kadi woni hoorejo fedde union africaine o waddi batu tawi koye mbaadi visioconférence et directeur général catala directeur général centre africain de contrôle et de prévention des maladies catala bitengal CACM mo biyete addi catal ngal ko biteɗo Jean Kalseya CACM noon ko catala habteringal kay haɓade e handade yoga e rafiji ha tengti noon tawi koye rafiji daɓoji ko ngal ɗum tigui woni darde ngal ɗon catal ɓe jewtidi ko heewi noon ko fati kay e oɗo rafi hande oynuɗo beeli yoga e ardi yoga e yimɓe tawteɓe e nder Afrique ha tengti noon e to Afrique centrale e to Afrique austral o rafi noon ɓe mbiyata ɗum tigui ko variole de change woni variole taw ko rafi ummiɗo e baali tawi kadi o rafi daabo yimɓe ko rafi daabo yimɓe kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani noon o noddi biyete gardiɗo catala bitegal CDC woni centre de contrôle des maladies de ɓe jaltinta ko ɓuuri yawde e yaccade kay sappo piccal nayyi taw ko million e haalisa dollar ngam handade oɗon brosso o hettima kadi biteɗo Jean Kassia o no feewi gardiɗo ngal catal bitegal CDC e explication mum kay jaajo no feewi o jaani ɗum noon e darde mum e golle mum dari kay haɓade cargol oɗo rafi oɗo ɗiɗo yoga e mborosaji o erima kadi chef de centre o nde ɓeydat tigui jokkodiral muɗum e ardiɓe leyɗele Afrique jeeyaɓe ndeɗon fedde ha tengti noon kadi eɗen leyɗele to oɗo mboros tawte oɗo saaha joni ene tawtora batu ngu noon taw ko visioconférence o nani Wulchiroka kañum woni ministre chargé du cabinet du président de la république wondude Mohamed Salema Wul Morziko kañum woni jaagogal kalfinangal ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele kalfinaɗo kadi ko fate ɗan murtannaɓe wurɓe caggal leydi ene tawtora kadi batu ngu Abdallahi Wul weddi on noon ko jaagogal kalfinangal ko fate cellal ade e Khadijatou Mareka on ko ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie to Éthiopie ko kanko kadi woni représentant permanent to leydi Mauritanie to fedde union africaine ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mouhtara Wula Ndiaye kañum woni hoore jagode leydi Mauritanie o ardima alarba ɓennuɗo batuji ɗiɗi taw ko batuji ministériel to bureau ji makko e nder Nouakchott o holliri noon dendagal gouvernement dendagal ministre uji ɗi ɓe jooɗiɗi kala yoɓe gandu ko liggey addiɓe kadi ko liggey mawɗo woni ko fadiɓe omo wiya kamɓe noon kamɓe kala noon mo wiɓe kay hey jala yoɓe gandu kala kay nanguiraɗo walla tuumaɗo mbuñaari e walla borjingol ngalluji leydi ndi yo ando sewnanta ɗumen yesso kadi ko e rango no hooreji leydi ndi holliri wonde kay jaɓata kala ko fati e mbuñaari walla borjingol ngalluji leydi ndi o erima noon dendagal ministre uji ɗi kamɓe kala nde ɓe nangodirta ɓe tamodira ɓe mbaɗa liggey par équipe ɓe gollodo beele tigui mbawa yettinde pandaje e podoje pandaje pawaɗe mabɓe e podoje kadi ɗe hooreji leydi ndi fonani dendagal ɓesgu leydi ndi kala musidɓe tedduɓe ceerno Abdoulaye Sarr gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habruji mon e demgal Pulaar e sowtowol musidɗo moon sehli moon Ghali Abouba yo jaam Allah jogomi jogo koten ɗumane meɗen pulloyo koten ɗumane meɗen pulloyo o saaha gonaɗo agaɓe aynaɓe hewɓe garti e tuumale mumen ɗum ko caggal nden ndungu ngu ari tigui oɗo saaha tooɓi woni banggueji ha kuɗoli ɗi
puɗɗi fufde no feewi woni hen puɗɗima yarde ɓirɗam ɓe puɗɗima fendude woni hen guttolidaɓeje puɗɗima hewde woni hen kadi ko nguleki tan jogui cuwa taw yiide tooɓo hedde banggue Zouaira Trésamora ha fayenma Dakhla Nouadhibou e nokkuji kewɗi kala hande o nguleki mawki ne teska e nder ɗiɗon diwanuji no feewi haali Abouba ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulare nder gendi leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali jayde moon jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ne siftina moon guila 2015 ha yetti ɗo ɗo gonɗen 2024 ko hande gomaɓe yaltinde tonggode gam hollide moon jayde moon ene sohli hettiyankoɓe mum wonko yiiɗi wadde rokkiri ɗen tonggode so Mauritanie ko 00 222 27 10 94 57 so tawi ko Sénégal 78 538 34 18 ko numéro ji tonggode walande koɓe jiiɗi wadde kala kay jarlitiɗo no wawi wadde jayde nde hunde yo jokkodire ɗeɗo henna tonggode to leydi Mali jokkodiral Mali Turki oɗo saaha nden kay kisal ene ɓeydo ɗum ko sete ñande jeegom ɗuɗo henna lewru taw ko koninkoɓe jaam leydi Mali taw kadi e gartugol jagorɗo tambiɗo armée leydi ndi kame état major général Oumar Diarra ene wonde ambassadeur mo leydi Turki kame sete mum nden jonde noon ko wadde ɓeto golle wallide leydi Turki leydi Mali ha leydi Mali ɓuura wonde e jaam e kisal to banggue nden kay kisal leydi Turki ne heeɓi oɗo saaha ɗoftodiri to banggue koninkoɓe beele leydi Mali ene wawa fettude dinguiral mum ha ngal dinguiral weela yaɓɓude walla weela yadde nde tawno hande woni nokkuji ne ñaaƴi belani hay yaade no feewi colonel taw kadi ganduɗa ko état major général armée leydi ndi woni Souleymane Dembélé yaltini hanki konngudi mum taw koye drapa o holliti fama ko koninkoɓe armée leydi ndi hay so tawi woni fiyande wande toon to Tine Joatine ko fiyande wulde jaw ha ganduɗa pittali kewɗi keddima ɗon wo holliti armée leydi Mali fama ma rutta toon ha yaɓɓa toon koyɗe mumen ha ñeppa toon araray mumen aɓe pondi hen prix kala ƴiƴameje mabɓe no fotiri kala ha ngal dingiral wonay dingiral jaam e kissala ko fate banggue toɓoli tuɗɗi e nder leydi Mali jippiɗi waɗi jayiyaji mawɗi ɗin jayiyaji noon jeeyi sababu ha pittali jeetati keddi hen taw tan koye ɗiɗo hen toɓoli guila ndugngu fuɗɗi e leydi Mali ha yettiɗo kene wona capantate tati kan taw ko jaayi woni ko teska hen nogas e ɗiɗi ujunere temedde joyyi capanɗe joyyi e tato neɗɗo heeɓi hen jaayiyede ɗum noon kene fotode ujunnaji ɗiɗo e temedde jeenayyi capanɗe nayo e ɗiɗi e jeeɗiɗo ɓen capanɗe nayo e jeeɗiɗo ɓen koye Bamako e hoore muɗum mayɓe ɓe noon tato ko Bamako nayo ko Ségou goto ko Khaya kene fotode capanɗe jeenayyi e goho mbawi gañade hen autorité ji taw kadi ganduɗa ko leydi Mali hande o tigui woni ko jaltini jencude baccalauréat taw kadi ganduɗa ko padanodi hande o Bamako woni hen weltiɓe woni hen noon ɓe cuwa taw weltade ko fati e banggue wonande taw kadi ko ndiɗo hen joncidi no yaltiri ni hen autorité ji leydi Mali dartini ballidgol duuɗe Issa iyankoje ɗe catholique en e nder leydi ndi ɗum noon ari ko wallidde taw kadi ari ko hollirde ɗo e hitande fande kala balle ɗe laamu leydi Mali wallanno duuɗe privé taw kadi ɗen duuɗe privé ko duuɗe catholique en maɓe dartin haalaɓe ɓe noon kolliti pamani ɗum haydara teni ganda ko jeeyi sababu ala kala haala ndewka ɗon haydara ɗum so laatima ko caɗele mawɗe saabu joni eɓe jooɗi lebbi tati ɓe keɓani jobdi mabɓe so tawi jokkiri dani firti ko ɗeɗo henna duuɗe catholique en koko jogori uddude ha laaɓa e nder leydi Mali camp militaire janaɗo ɗum ko toon to nokku biyeteɗo koto nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo kuwa kuru noon ne tawi nder région de Mopti ɗum ko sanga 19 heures ko nden worɓe jogitiɓe armée ji jani e mabɓe ɗum ko ñande jeeɗiɗi hecci hanki nduɗo henna lewru sanga juulal gueƴe ko nden ɓen jani e mabɓe jofa piɗel noon ko katiba masina e wallidiɓe islam wal muslimina nden fiyande noon waɗani mayɓe kono waɗi barmuɓe hen matériel uji kewɗi e camp militaire o dañi tigui dirguitede hen dañi ko heewi bonna hen sengiwi to leydi Mali koto Guinée Conakry jeenayi lewru juillet ha jeenayi lewru août waɗi lewru hande o ko fuññi Mangue Oumar Silla kame Billo Ba Mouhamed Billo Ba
ko bifta e nder galleji men nawa taw kadi anda kani holtoɓe cokoya ɗum noon jofa en peɗeli ko CNRD taw ko laamu général Mamadi Doumbouya ko sogde tan e haɓɓude ɓe kolliti oɗo saha kamɓene so wona tan ɓe gummono guura hen laamu taw ko darde timmude ala ko gasata haydara so tawi kay woni ñande 12 nduɗo hen lewru altina paɗoɗo maɓe mbat guure mayde taw kadi koye guure leydi ndi kala fuɗɗorto ko Conakry rawa hen guure leydi ndi kala ɗum noon hay banque goto ni hôpital ni haydara dillata ni otoji ni jeereji fandare mabɓe kay ko hollirde mette mabɓe ko fati e golɗo hen biftogol ngol alda e lawola kanko de jeeyi sababu fittanuma ko itta ko gujjo ñamako rowane kadi wujjino ñamako e baɗon guesa o daɗi hikka noon woddaɗani e kala saaha joom guesa o so tawi ari tawata ko ñamako mum ene wujja ngol lawol noon joom guesa o fiiɓi anni e walde toon tombo holi hen gujjo tampinɗomo ɗum noon waɗi koto leydi Guinée taw kadi kanko on gujjo ñamako taw kadi o fiya tan ko hawmayi to nokko biyeteɗo tolo noon ne tawi nder nokko biyeteɗo Guilien wi wonande wi joom guesa o taw koye téléphone moodi Amadou Diallo on woni chef de secteur diwano o holliti ko sanga juulal gueƴe kay kanko joom guesa o biyeteɗo Mamadou Diallo ɓurandirede baaba yeehi kay tomboyade gujjo mum tampinɗo ɗuma caggal nde wari kala o tawata ko ñamako makko ne wujja nden wo tombima noon ndeke gujjo o wiyete Ibrahima Diallo nana ara tan ne moykino loowi sakuji mum ɗiɗi ha heewi ñamako taw ko kaani gona o ɗo wiyata tan ene yaltina ɗo ko ɗon tigui o ari wo nangui ɗum on noon ne wujjanno ɗon rowane daɗi kono hikka kam o fii ɗum tan ko weeli hoore mum ɗaccani ɗum ha maayi ko ɗum woni hande ko yardete café toon to tolo ne tawe e ndera leydi Guinée to leydi Cameroun ko fate futkoyngel ne jogui sunare mawde no fewi tenti Afrique tenti noon leydi Cameroun ha tenti toon to garwa ɗum noon ko Issa Hayatou mo ganduɗa gorko mo duuɓi 97 ko ñalawma hande o wattannoma duuɓi 97 ko hanki o ñifi toon to Paris laamugo leydi France ɗum noon ko caggal nde o refi nde o leeli rafi cellala kanko noon wonno gardinoɗo ka fedde nde fukkoyngel ngel Afrique o wonino kadi président FIFA taw ko par intérim ko woni jaltuɗo ɗuna hanki o jayde weltare TV ne nelde duwaw dendagal ismo kala nelde duwaw dendagal garwanaɓe kala e fulɓe ha e julɓe kala kanko Issa Hayatou ñiflo toon to leydi France ɗum ko ñalawma hanki o to Nigéria diplomatie en kewɓe taw kadi leydi Côte d'Ivoire ne hen leydi Amérique kame Angleterre kala jonni gouvernement leydi Nigéria caggal kay nde yamiri ɗiɗo hen seppoji balɗe 10 jogorɗi gasde ñalawma janggo hayso waɗi kam mayɓe waɗi gueɗe kewɗe kam laamu ngu welliti seppoɓe seppude ha tenti noon hoorejo ndi ɗaɓɓiri ɓen seppoɓe garɓe jooɗo kamɓe kala ɓe kalda ɓe kolliti leydi Nigéria holliti potal e nunɗala kame démocratie kala kono kadi koto Nigéria keddotoɗen toon to Nigéria poloñnaɓe jeegomo nanggama taw koye seppoji bannoɗi toon to Kano ɓen noon kollira kene mbeyna drapeau ji taw ko leyɗele goɗɗe ɓen noon mbiyama teɓ yante woɗɓe nangganoɓe ken tolnoyno gasen jeegom e wiide Amnesty International woni ko ma e ɗiɗo hen seppoji ɗi noon ko wullitade kala ko memɗa ficcat junggo so liɗɗi so tew so kosam so gasoil so essence so maaro so gawri so ñebbe kala hen ko wawi wonde ne seeri ɓe eeri tan ko laamu ngu nde ustata ha heeƴa e mabɓe laamu ngu noon noddiɓe kaldigal kono ɓe kolliti balɗe 10 ɗe ko maɓe pukkaɗe e leydi tan ɗum ko ñalawma janggo jogori timmude seppo balɗe 10 wulgo diaw e ndera leydi Nigéria kala to Burkina Faso Ibrahima Traoré hoorejo leydi ndi hanki o fawi tuufere to zone industriel nokko mbiyata Kosodo ene tawe e nder Wagadugu ɗum noon ko darnude usine mawɗo pusowo kaaji battowo taw ko ciment on société Simafa taw kadi maton central solaire mo jar mum 3 milliard ɗo e lebbi nogas e nayyi taw kadi ma waw gollinde temed 315 neɗɗo wawɓe kay gollade hen toggana présidentiel 2024
John Mahamad holliti gila nana akfu adoje téléphone laamu leydi Ghana weldani hoddi mum be Burkina Faso holliti do kay hitande fande so tawi tan be kefti lefol laamu mabe ngartir koddigal mojjal hakkunde mabbe leydi Burkina Faso nana akfu adono holliti manda mum gasata tan koy lewru décembre so be jehi sungoji be gayni kanyum kam nokki ummorde mum ha laabi to RDC Congo tribunal militaire ñaawi nogasi jeegom tumonoɓe ne balliti rebel M23 hen nogasi go koko dogi ɓen ñaawa ko contumace taw tawtoraka kono ñawore mayde tan heddi ɓe noon ñaawa ko kaddi gurdam e kaso jaltata ko nden ñawore waɗi toon to Kinshasa to RD Kinshasa nden ñawore kadi ko ɓen e yontere yawtunonde jaaɓe parti UDPS taw ko yannoɓe galle Joseph Kabila taw joom surne wonno toon ha pelli toon piyande mawɗe no fewi tribunal mo Kinshasa ngome ñaawi kene fotto wonde sagataɓe jeegomo wargo ñawore wargo hankadini koye 49 rewindaɓe 19 mbawi ɗaccitede to Kenya hanki ko seppoji gulɗi jaw mbaɗi to Nairobi kami yogay guure ɓen sukaɓe jibinaɓe hitande 1997 kolliti jadane William Ruto kamɓe kay fandare mabɓe tan ko on yo accit laamu kalde police ummi ma wara walla kay waɗa piile musde no feewi hanki o tan kene wona 194 nanngama taw koye seppoji baɗɗi hanki ɗi joolam jabeeri jaadaten koye musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia ma fuɗɗoro toon to leydi Espagne Alhassane Oumar Mbotia mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabaruji men e jolam jaɓeri e ñalawma hande o puɗorɗen ko leydi ewno Espagne Carlos Puigdemont arti toon caggal duuɓi jeeɗiɗi ko wayri toon yonta seeɗa ene caggal nde o gasni yewtere nde waɗano toon dey ko ɗon kadi o wawi kadi hono majjude laamu ngu noon yinno e koɗo saaha ko wawde kono o jaggudemo États-Unis d'Amérique toon ko kesɗi dey woni toon Donald Trump kañum e Kamala Harris dokkodiri aadi kay ñande 10 lewru septembre 2024 caggal kay nde mbaɗata o ndema mabɓe télévisé ko ngol ɗo woni noon hono laawol hono gada noon ko hakkude ɗin candidat ji ɗiɗi ko ene mbawa wadde ɗum taw ko debbo e on taw ko gorko républicain naɓe noon mbawi kono rokkude ñande alkamisare 7 lewru août 2024 mbaɗi conférence mumen de presse taw kadi ko guila e toon to résidence mabɓe kono privé to Mar a Lago toon tigi mbaɗi toon to Floride ɗum noon waɗiniɓe kadi kono fattande wawde kadi wiide wonde mabɓe mbawa kadi hono on taw kadi ko adversaire mabɓe o ɓe mbawa kadi wadde hen lawol kadi taw kadi ko gongol kono bilan mabɓe taw kadi ɓe mbawa kadi wawde avance ude won ko heewi taw kadi ko gon e ɗen gueɗe maɓe mbawa kadi haalde e hen e oɗon saaha to ɗo ko Angleterre ɗe balɗe fof koye e seppoji gulɗi jawɓe woni toon gam wiide kay extrême droite yo ɗaccu ko ɓe mbaɗata ko nde tawno ɓe kulliti ko sukaɓe tato koko mbara hen Venezuela jaydiyankoɓe nanggama toon koɓe tuumaɓe dey wonde koɓe seɓɓetiɓe fedde noon jaydiyankoɓe holli toon wonde kay ko mettere mawde nde jogui e ko ɓen nangga toon to Bangladesh Mohamed Yunus yettima toon gam kay ardade laamu ngu lomtungu ko adi aɓe cuuɓo taw kadi ko wotoji mabɓe o wondi o fodi maw kay artir toon potal ɗum noon ha leydi ndi kadi wawa e dejje e oɗo saaha leydi hono Russie région hono Kursk woni koye e état d'urgence caggal nde Ukraine naɓe kay jane e mabɓe toon guerre Gaza toon ko États-Unis l'Égypte wonde Qatar kamɓe de ɓe mbeɗi e oɗo saaha yidde mabɓe kay ko wawde kay forsude mbaɗa Israël e Hamas mbaɗa kay eɗen mbawa kay haltidde ha kay jeyɗi ɗi mbawa hono dartade Israël noon e oɗo saaha wawi wiide noon jaaɓi kay jalli ɗi ene darto seeɗa ɗo e 15 lewru août ndu gonɗen ndu ɓe mbawa kadi hono haaldude mana aɓe mbaɗa ko wiyete une trêve ko ɗo ko lawno ɗen e wowru ko fatte e joolama jeeɓeri ko ɗo kaɗɗen hen taw wonno koye dande musidɗo moon Alhassane Oumar Mbotia gorko mo Sandogu gam weltare Ayawu TV.
alhassan oumar mboja koɗo hen lowa una ha ɗigui seeɗa waɗa condi e cengle waɗa lacciri cengle ɗe mbaɗa gosi walla mbaɗa ñiiri ñama ha laaɓi yo ɓuuɓa ɗum ɗo hen woni kumpital mine ɗemgal pular to leydi mauritanie ko musidɗo men haali abouba jolam jabeeri ko musidɗo men alhassan oumar mboca ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar abdoullahi sar kettimalaki jaam janggo so haaji gueno ala ko faddima on ketto musidɗo moon haali abouba yo jaam Allah o hiranena